assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe Ayaw PD TV debbo e gorko suka e mawɗo moni kala mon salminama inde manama e jettode caggal nde guetten Allah joom baɗe bawde lamɗo lamɓe e lamaɓe munjomi heppani saaha goto en juule nelaɗo mum ɓurnade windere bajjo Aminata Bamon Farmata Bintou Ya Rasulullahi Tokaram ɗum noon caggal calminago guurdi teddude fawde rendo ngo ko tintide mon émission kesso pul mo Fandiaye jontade Teccan addani on wondude PD TV hono en yewtere wiyetende rendo men e on tuma mon dañjo e kala saaha jontaɗo wondude woniraɓe mum worɓe kono kadi woniraɓe mum rewɓe sehilaɓe mum woni bi hatta hono Raky Wagne wondude Omar Aw ɗum noon hande yewtere men ko yewti e ko ummin ɗum hande ɓoyata ma bandiraɓe gandu ɗum noon on calminama salminago jarɗo e neeri e neware ko sehil mon ɓinguel mon badiraguel mon Fandiaye jontade Teccan Demmo Marda Thule Ole Wuro Ceerno Mouhaji Anne mi salmina woni bi hatta on wiyete ko Raky Wagne mi salmitimama Fandiaye jontaɗo Teccan Demmo Marda mi salmitimama no fewi kadi mi salmini bani men gorko o mo ganduɗa konko woni Omar Aw mi salminimo mi salminima dendagal yeeɓoɓe Ayaw PD TV ɗo e Maris salmini dendagal bandiraɓe kala debbo e gorko suka e mawɗo no mbiɗa nane ni saabu en jetti Allah en jetti nene en jetti baba saabu neɗɗo ko dañi e duniya fof yo yettu nene yetta baba taw noon ko kamɓe tetti hen ha mbawɗen tedde paɗe meɗen no hannirta ni kadi ko weltare joddade ma ɗo e o plateau waddude ma jewte e baɗe ni ha tengte rendo men saabu eɗen gandi rendo men ko hunde foof nane nder rendo men kadi hunde foof kadi ene tawta men e nder rendo men taw noon ko rendo ngo tigui rigui sifori noon konngol yeeso ma jontade Teccan tigui rigui ɗum noon debbo mo Demet golle ma jooɗi peewi no mbirɗani tan koye rendo men foof tawete on yewtere noon faltata ko debbo faltata ko suka faltata ko gorko faltata ko mawɓe on sa tuma mi salmina banam gorko mo Kaheydi o unitirto ko Omar Aw mi salminima mi salmitimama sohna Fandiaye mi salmitima sohna Raky Wagne mi salmini kala dendagal jeeɓo PD TV mi salmitima kala téléspectateur jeeɓowo fof mi salminima mon konngol nani yeeso ma sohna Fandiaye ɗum noon gorko mo Kaheydi golle ma jooɗi peewi Allah jarama wondude Raky Wagne ɗum noon hande yewtere men yewti koye ko ganduɗa ko woni cehilagal no woɗi walla woɗani ɗum nomal andi ɓoyatama bandiraɓe gandoy e faama wondude o mo ganduɗa woni Raky Wagne e Omar Aw mi fuɗɗoroy e Raky Wagne debbo mo Demet cehilagal no woɗi walla woɗani debbo mo Marda debbo mo Demet salminima Demet Diri caski lambe legal jiggoɓe ko Demet wiyete ni ɗum noon mbiɗa ko cehilagal Fandiaye so tawi hande en gaare cehilagal min de Raky Wagne yiyandam noon wona yiyande Omar Aw wona yiyande Fandiaye mbimi ko cehilagal ala Fandiaye cehilagal woɗani e o tuma mo ganduɗa sehil iniri sehil mum ɓiɗɗo o tuma mo ganduɗa sehil teddini sehil mum e on tuma mo ganduɗa ala teddungal mo yahani hakkude sehilaɓe an Raky Wagne mbiɗa cehilagal woɗani holko saabi mbiɗa noon Fatou gonga tigui rigui a wi tigui sehil jaadiɗo o sehil mo ganduɗa kañum woni pijjiɗo mo ganduɗa on pijji ko guila oɗon goni sukaɓe oɗon goni tanga entaɓe tan oɗon pijja oɗon mbadda hunde foof on sehil yeehi ha woyni sehil mum on sehil yeehi ha wonti gaño sehil mum ko ɗon tugnimi mbimi sehil ala Fandiaye ɗum noon faw jungo ma ɗon mbiɗa ko sehilagal woɗani mi ara mi huccite e gorko mo Kaheydi namdade mo Omar Aw taw ala gomdini ko Raky Wagne wi ko sehilagal ala ene woɗi walla woɗani sehilagal konge ne woodi par ce que mi wurɗum cehilagal gila cukago ha joni te mi yani hen kala ko ganduɗa mi yani hen contrainte hay goto haydara eyyi firti ko yiyande ma jiiɗani yiyande Raky Wagne Raky Wagne wi ko cehilagal woɗani an mbiɗa ko cehilagal no woodi Omar holko saabi mbiɗa cehilagal no woodi par ce que mi wurɗum mi yaade sehilam kala ɗum ɗo bawɗo wonde fof min jaadi probléme min dañ ɗum ɗo probléme o daña probléme o haalna kam mi haalnamo probléme makko kadi o haalna kam kadi
kadi min ƴeewde no min guurdi ni tan ha min nannutira no feewi waɗi mbimi cehilagal fetti ko sa mbiɗa cehilagal no woodi a wuurde sehil on guurdi ko ngannduɗaa ko ene feewi ene feewi kono an a hokki dalilu Raky mi arte ma holko saabi mbiɗa cehilagal woodani mbete ka meddo wuurdi ko muusi fewde sehil ma Fatou Ndiaye mi fawani ɗum tan komin ko wuuri ɗum saabi gomɗin mi cehilagal hay sa yehini ha en mbi yeehi ha woyni sehil mum aɗa yiyani taw jettodiraki e woyni sehil mum taw cehilagal mabɓe natti yarude noon sababu nden dañal goto e mabɓe wonko ɓuuri goɗɗo on walla won damal mo ganduɗa yettima ɗon tan o tajodiri e sehil makko ɗum noon mbiyat noon ko jaadigal teskimi noon hande e rendo ngo ko jaadigal ɓuuri hewde e sehil saabu sehilam firti ko nanmi yi ko jiimi ko ɗum woni cehilagal tingal ngal gonɗugal ngal kono hande sehil ma ene yahaɗa yahani sehil ma ene suuɗoma sehil ma ne waɗa ka tinani sehil ma ne waɗa ɗum kono mbimi ɗum ɗon toon tugnimi ha mbimi cehilagal ala saabu on nandama Fan Ndiaye nandi kame makko ene wiya o ko sehil ma mais cehilagal ngal ko ni tan kono min gurnani cehilagal ngal ɗon caami wimi hande cehilagal ala ɗum noon Fan Ndiaye so tawi wonko ɓeydoton hen an Oumar kono min kam komi gonɗinɗo cehilagal ala mi parata e ma Raky taɗi mbiɗa ko jeeta ko saaha ko mbiɗa ko way kono jamfani tan hakkude sehilaɓe walla jahon ha goɗo tolli ɗon goto fof yara banggue walla ni jaaha goɗa tolliɗa mbaɗɗa e sehil ma taw noon ko ganduɗa ko woni ko fewani walla haaluji cewɗi walla hasidagal eko wawi wade foof kono mbete wona so yimɓe ɗiɗo ene jaada potani ɓurdirde saabu so tawi ala yaade e mala yaade e ma Raky wasta haqqillaji potani wasta jikkuɗi potani ɓuura kam so tawi wonko mbanni mbasa tefɗaɗim walla so tawi ɓe mbima so tawi jaadigal ɓooyi won puntaɗo tawde won jaɓɗo kadi yarde mone sa yi mi wi noon kadi yimɓeɓe mon fay goto jaɓata yarde mone mimi jaɓata yarde mone jaadiɗo kadi jaɓata yarde mone ɗum waɗi noon cehilagal ngal yahata ha egga Fan Ndiaye aɗa andi so tawi en mbi noon an aɗa andi ko kalanmi ko ni hande cehilagal rewɓe waɗani sincére e fannuji foof saabu mi wi mi haalnima nane mbiyami ruttata ko hen par ce que yi ko jiimi nan ko nanmi ko ɗum woni cehilagal kono hande koko natti ɗum a nanat aɗa jogot bonne nouvelle mo ganduɗa ne foti welde aɗa foti wadde ɗum partage e sehil ma cuuɗama ɗum ɗon noon tugnimi par ce que ko guuradi men somi wuurani ɗum a wuuri ɗum walla mo ganduɗa mbaɗa andi ɗum jamma ñala mbaɗa wonde mo wuuri ɗiɗon guuradi ko ɗon noon mbawaten tugnade ƴewen caɗele rendo ngo kaleten kañum woni caɗele wona fawde yam tan walla fawde e Fan Ndiaye ko caɗele rendo ngo te mbiɗa sikki sen jooɗima ɗo ko rendo o joƴƴini en ɗo ɗum noon waɗi kalten koye caɗele rendo ngo cehilagal hande min mbiyatmi ko ala saabu a woowi joddade e neɗɗo mo ganduɗa ko min mi sikkanno kaari ko sehilam kono wona sehilam hol jam faɗɗi meɗɗa teskade e rewɓe hono sehil ma wanma ɗum musma walla nana sehil karde wonko waɗi ɗum ko ganduɗa hande ɗum ene hantori ene ɓurti Fan Ndiaye serata deppinɗa fof ma nan neɗɗo sehil mum waɗi ɗum ha saba naggam min mom sehilam ala ko waɗi min jaafa ɗon konngol ngol sehilam ala ko waɗimi so Allah kono koye guuradi ɗi koko hewti noppi meɗen e kala saaha eɗen nana oɗo de sehil mako waɗima ha naggam ɗum saabi mbimi cehilagal ala so tawi jaadigal tan woni ɗo hene saabu sehil ma wonka watta ɗum ko ɗon tugni mbimi cehilagal ala Fan Ndiaye e on tuma mi rutta e gorko makka heedi de son vrai nom Omar Aw mbiɗa ko cehilagal no woodi holko saabi darɗa e on tuma a wi wonde a wuurde yimɓe ɓe ganduɗa hande on guurdi guila cukako hande ha on keewi moɗo en jii parfois rewɓe ɓe e worɓe kala saaha ene jaada holko addi ɗum par ce que sa ƴeewi joni cehilagal surtout hakkude debbo e debbo ɗon woni probléme o kam kono neɗɗo oɗo dañat probléme mum ara haalnuma wima an ka sehilam gara kalnamo secret ji ma foof yaha surtuma kono hakkude gorko e gorko sehilagal ni woodi ɗon no feewi e joni sa ƴeewi sehilagal hakkude debbo e gorko ɓuuri heewde
mais onon rewɓe par onon worɓe parfois olon dañoo on jogo probléme hakkunde moon probléme sahaa jiya gorko hono ma surtuma walla haasidironoma taw ko sehil ma non ɗum wasata wodde kono kam hakkunde gorko e gorko min de mi meeɗa yiide taw mi yiyani taw sehilagal mo dal ɓuri tiidde tiiɗi ɓuri tiidde anin kono hakkunde debbo e debbo kam o nana suurtoo o nana suurtoo anin e on tuma en ji joni rewɓe ɓe jiɗi ko yaaduɓe e worɓe sabu heewi ko yiya debbo wiya gorko o e woni sehilam walla gorko wiya min de man jogii bañiraade debbo holko addi ɗum ɗon par ce que so a ƴeewi hakkunde gorko e debbo ɗon eɓe cuurodira no feewi par ce que gorko ene hersa haalde walla debbo e voilà haaluluuji cewɗi walla comme no mbaɗoton ni tan onon aɗa anndi onon cormami cortumami gasi ko ɗum onon ko noon a yiyat o ɓorno huunde tan wiya ko sehilam te ɓernde mum wallahi cehilaagal ala heen par ce que hakkunde mo koye min kam ko nguurmi e cehilaagal min anndanum goɗɗo no foti sehilaaɓe rewɓe dañɗa min ne heewi eɓe kalda kam vie privé maɓɓe ɓeɗe emin kaldu emin mbatta ɗum ɗo emin ɗum ɗo e haqqillaji amin mbaɗe échangé ɗum ɗo eyi mais ene wiye wonde e rewɓe e worɓe so gondi sehilaaɓe tan raki wañ heewi ko waddude diluji sabu hannde wonko debbo wonata e dow mum ni yidata ko debbo hono mum wasa andude moltoto koye gorko onon parfois gonirɗon ɗo ko tan ko rewɓe ne mbadda diluji faade mon non wona diluji wona dil par ce que gorko debbo añi hankkadi ne giƴum debbo yeehi hol secret ji mum vie privé ji mum jaɓata haalnude ɗum par ce que gorko tan wawi ɗum haalnude par ce que gorko wonta ɗon ene waɗa cambaluji ko hay goto anda walla kalna ɗum ene haaltoya ɗum goɗɗo heewani kam kono rewɓe ɓe kay nakamne ɗum ɗo min kam mi jaɓani rewɓe ne kamni cehilagal no woni machallah min mala jaɓe ɗum nde tawno sehil mi wimi ɓiɗɗo wasta raki wañi sehil waɗanima ɗum kono raki wañi sen garti en ƴeewi ko rendo ngo wurtene tawno wiya ko rendo men émission kesa pul mo Pin TV addani moon wondude e Fandiaye jontade Tejane Demmo Marda Tule Wole wuro ceerno mo haaji an wondude raki wañi debbo mo Demet e Omar Aw debbo mo Kahedi wuro ceerno omo ganduɗa woni ceerno Bocar Kane ɗum noon widema raki wañ sen garti e komin guurto ko comme no mbirɗa ni e min mi yii debbo wi ko sehil ko jaadiɗo ko pasiraɗo ko mo kooliɗa janggo e jaam lomto e nder suudu ma min on cehilagal mi ronki famta ko cehilagal walla ko jaadiɗo Fatou Ndiaye ɗum waɗi mon kadi tengtin ko mbimi cehilagal ala ko on ko wawi wonde hay won wona hay jaadiɗo moƴƴo on eɗen mbawi ɗum ko jaadiɗo bonɗo sabu neɗɗo ni wonɗo jaada toon wonɗo tolnoto ɗon e jaadigal wonko ganduɗa a yettotako ɗum e ma e ɗon sabu wonko ganduɗa wonko mbaɗɗon partage ko heewi e suudu makko ɗum heewi noon wiyede debbo yo jogo so tawi a yi ha naati hoɗorde woni suudu fenade hata hebbide sehilaɓe kadi yo joom galle ma woni sehil ma ko ɓuuri tengtude ko nene ma jibinɗomo yo woni sehil ma saabu sa yeehi to nene ma haalantama ko boni tinnintama ko boni yaadiɓe dingiral ɓe gonga ko ɗo tawa ko fasiraɓe ko yaadiɓe kono aɗa wawi ɗumen ustude saabu ko ɓeɗon yaadiɓe ɓe paggotoɗa hesɓe ɓe nanditta e hoore ma ɓen goni kadi jamfotoɓema ɓe yama sukaɓe ɓe pijjunoɗa e dingiral ha narɗa suudu fenade ene wawi taw oɗon gonna oɗon jooɗo duuɓi limtinde taw on jiidudani wona kadi garaɗo e kesamako e wuuro mbayla yaadiɓe baylugol ngol noon heewi jibinde ko heewi saabu wonno gonirta toon walla wonno guurda toon jagguma aɗa naari e suudu aɗa woni hen keso aɗa wima komi sehinma wuro ngo ko ni rento kaari wanni ha naata e ma anda ƴeewa kala ko wonno e reedu ma juppana ɗum wona noon on saaha wona jamfa mo ganduɗa an ala fof ɗo mbawɗa haalde ɗum kadi wona kadi hakkude mon boni wona kadi o bonanima ko heewi o bonino hakkude ma esen o bonino hakkude ma ƴeeken
o bonnanima hakkude ma e wuro ngo kala sababu ne yidde tan dañdemo damal ngal rewma o wawde brisé ménage ma ɗum ɗon ne wayno leydi hannde e wuro ngo on ko jaadiɗo wona hay jaadiɗo moƴƴo ko jaadiɗo bonno mbiyatmi ɗum jaadiɗo bonno Raky mbete wona ko enen rewɓe ɓe woni ɓe ganda ko mbatta saabu ɓeɓe cuusi haalde ɓe hannde wayat mbaɗo no fanjay ten kala mo jiiɗa mbiya o ko sehilam wonni bik o ko sehilam wonni bik o ko sehilam mbete neɗɗo fotani suɓade sehilaɓe sehil mo jeeyaɗoɗa guila ala famde sehil mo ganduɗa oɗon guurdi ala andi jinnaɓe mum ene andi jinnaɓe ma hande on guurdi gurdam mo ganduɗa machallah kono wona a fini tan a yirake wagna ñanto ko joni saabu joni mbiyanmi ko sehilaɓe yimɓe cuɓorto ɗum ko comportement nden no wayni sa woni o ne way weeli wadde présenté peut être ne weeli wadde présenté tono haqqille makko ala ko wawi naftudema ala wawi wawde waɗi présenté o taw konko wone makko woni jaam e ma est ce que wona wasde wawde suɓade sehilaɓe hande kala min gummi tan min mbiya o ko sehil men Raky wañ ko ɗum addani men probléme Fandia ko tigi ko ɗum tengɗum ko ɗum addani en caɗele no mbiɗa ni ñantotoɗo walla mo kawrata e Facebook ni ene ñantino ɓe publie photo ji mum on mbaɗata sehil taw sehil ma mo ganduɗa mo gurdunɗa hanke heccanke ganduɗo no gurduɗa onon e ɗiɗo fof moni fof ne andi gurdam goɗɗo on saɗa yaha yadata e mum a tintinta ɗum haydara yiya tan kaɗa ɓornoye wutte ma aɗa yaha aɗa yaada e woɓɓe jaaha noon ha nder so tawi a yi ha a juuwi ha heeɓama dani hanka ruttade ala wonanma tan komo buncinto nder jooloɗa ko ɗum tan wonanma hen ɗum waɗi noon kala mone ƴeewa sehil yo ƴeew sehil mo ganduɗa janggo e jaam taw o waynatama gonga ni hay goto wawa andide jikku neɗɗo saabu neɗɗo ni niɓɓiɗi neɗɗo andittako neɗɗo ni niɓɓiɗi no fewi kono neɗɗo no wayi niɓɓiɗi ko fof ande sa joguima tan ɓetu e neɗɗo tan ma jogo seeɗa réserve e muɗum janggo e jaam haydara wasa bettudemo hen kala ko wawi addude e plan tawa aɗa jogui ko pawɗa ɗon kala ko wawi fawde tawa aɗa jogui ko pawtirɗa ɗum kono an ya won tan mbaalu tan anda haydara kala ko neɗɗo o wima ko ɗum woni ko ndewata saabu ko ndewata ko woni ko fewani ma nan hen ko inde bonde walla gona mo ganduɗa kala nde o yalti jaltuɗa ma wiye ƴeew kaari woni ka jaadiɗo kaari te konkomo andi jikku makko walla no yarita ni fewani o yiiɗa nawordema hen ɓen sehilaɓe kadi ene goodi hande e rendo ngo Fandiaye ɗum noon Raky waɗi ko sehil woɗani tiiɗi to tiiɗi ɗo kadi tottiri dalilu kewɗi sehil lomtoɗoɗoma e sehil ma e galle suudu ma e galle ma on wona sehil sehil cuftowoma wona sehil sehil beejowoma wona sehil kono omoɗa ɗum foof e waɗi noon en jii rewɓe ɓe ene heewi to tunnoɗa foof temedere sehil jogoto mbete ɗum ala e worɓe non worɓe an sa ƴeewi sah leegal sehilaɓe yadannoɓe guila ene goni sukaɓe ha mum waɗannoɓe bi fof min aɗa diwaga oɗon jongna 5 ans eɗon fof anin onon tan jaaɗat cowti cowel dingiral e gasi ɗum ɗon fof oɗon mbaɗa ɗum sa ƴeewi ɓeɗon jaadata noon ha joni relation maɓɓe hay match uji de football kamɓe jaadata a faami joni par ce que sa ƴeewi sehilagal mi wor ɗum par ce que sehilam mo jaadani min on gandu ɗum tawi mbimi powmi mbimi ɗo sehilagal ene woodi mi funtumo mbimomi min de mi dañƴo probléme mo ganduɗa sino ko goɗɗo wiyatma ko ummoɗo kalnumomi mbimo min de holmo mbarmi o wi kam holmo mbarɗa joni noon mbimi no mbaɗani o wi kam no mbaɗata jehen jaaden ndeysan jaaden jalten wuro ngo anin a faami ɗum waɗi noon powmi min mbimi sehilagal ne woodi ko toon tan wawi hadde mbara neɗɗo sehil ma wiye jaaden mi waɗannomo tese mi andi o ko sehil mi dañat mi ara mi waɗa ko fewani o ara o noddami te min heccimo de o ara o noddami wiya kam an no mbaɗirɗa ni wona noon ko ni mbaɗirta minnene kadi noon sehil bawɗon mi wiide kam wonko mbaɗɗa ko fewani jaaden hen min e ma ay kasuna keeƴi hen mbiya jehen sene dumbi min e ma dumbirte on ko sehil kono Omar Aw est ce que wona changement sehil kesso
addata neɗɗo probléme sabu so tawi mo nguurɗa guila cukagu aɗa andi ko wawi ko wawa ko watta e ko waɗani ko waɗi capable e ko waɗani capable kono hande probléme o a wondani neɗɗo guila ono gon cukaɓe woɗa to keɓɗa tan mbiya o mi dépassé mo emi ƴeewo e goɗɗo est ce que wona ko ɗum addanta yimɓe probléme par ce que ɗon sa ƴeewi haasidagal so ɗon waɗi ɗum ɗo tan ko haasidagal cehilagu kam sahaji ene waɗa ɗum ɗo par ce que Allah windani ɗo tan goto onon guurdata tan ha abadan sahaji jiya neɗɗo haasidonoma hunde daña hunde ɓurama niveau gotal haasidonoma ɗon tan gañu ari ɗon hankkadi ni cehilagal wawata wonde ɗon mais sa wonde sehil ma a yi e wonko haasidema taw an wonto guittiɗa beɗa a wawa funtudemo ko Allah hokkima ko mbaɗa partagé mo ko saaha jewtiɗa e mo ko gartiɗa haqqille mo ko walla a foti ɗaccudemo tan jiiɗuɗa goɗɗo ala joni wona ɗum ɗon cehilagal ɗum ɗon wona e affaire haalis affaire dañal wona dañal cehilagal ko hay so woni ko gosi defan mbeɗe ñaama annene ɗum ɗo mbeɗe wawi ittande ma hen enen ɗiɗo foof anini ɓuuren ko weli ɓuuren sene weeli jaaden sene metti jaaden ɗum woni cehilagal ɗum woni cehilagal raki wañmi artema caggal ko kalɗa e cehilagal foof holno sehilaɓe poti wurdude holno sehilaɓe poti waddude Fan Ndiaye ɗum ma won tigi weltade kadi e jaabade hen so tawi anani sehilaɓe nane e fuɗɗode haala en kaali mbiɗen woni sehil ko yii ko jiimi nan ko nanmi ɗum tigi woni cehilagal joni joni Oumar kañumne hokkiɗo yeru e sehil muɗum ko noon cehilagal wayat so tawi cehilagal cehil ma dañi caɗele ko an tigi dañi caɗele so cehil ma wari neɗɗo ko an wari neɗɗo sabu ɗo Oumar wiya wari neɗɗo foof sehil mo ko nan ɗon ene miijo kañumne ko sehilam wari neɗɗo wayno kono min wari neɗɗo on ko sehil on ko jaggateɗo juuɗe sappo sehil ko noon tigi siforto sehil wona mo ganduɗa tawe nguruma ene bonne caggal yanta e bonnoɓe ngurumaɓe ha gayna rutto kadi ara haalan ma sabu konko o nde gonɗa caggal nde woni caggal nde yimɓe kalande konko walliɓe haalde ene woyni kamɓe haaloɓe ɓe wonko ɓe ganda e ma konko tengtini ɗum aha hay sehil mo koye wi ha sabba naggam sabu an a tengtini ɗum guiɗo wayata noon guiɗo wonan ko guiɗo yeeso e caggal so tawi mbaɗa tawa komi guiɗo somi tawaka komi guiɗo cehilagal ko noon wayata so tawi so mbaɗa tawa tan komi guiɗo ma eɗen joddi komi guiɗo ma mbaɗa nana haaluji mbaɗa addanma komi guiɗo ma on wona guiɗo sabu on so tawi a dañi janggo e jaam caɗele ko konko adoto rumtadema ɗum noon mbiyam nan ko rendo ngo kala moni foof sene ƴeewa jaadiɗo yo ƴeewa jaadiɗo tigi mo yadata mo ganduɗa taw ne wawi gardude secret mo ganduɗa so tawi on jewti haɗana ko hakkude moɗon ɗum woni wiide cehilagal hay ndiyam siyata hakkude mabɓe mone mabɓe foof ko junggo ñaamo keddiɗo ko ɗum tigi woni cehilagal Fan Ndiaye ɗum noon ko kalɗa ko mi tintini ɗum won mawɗo goto weedi wiide ni sehil ma tigui rigui ko tawowo haarema caggal ara haaɓo daro no foti darrade ni haala ko foti haalde taw attinani au contraire ko yimɓe garata ni ene kaltanma kadde ko sehil ma wonko waɗanma kono sehilaɓe joni Oumar Aw ene yiya kewɗa ko neɗɗo haala caggal neɗɗo ko neɗɗo tinani garta tigga ha muusa totta Oumar Aw mbiya a kadde wonko wima e on tuma beele sehil no foti kala ko nani tan e sehil mum ara haalna ɗum voilà ɗon cehilagal par ce que so hay so nani caggal ma ene aɗa haale ko wona ko fewani foti ko wadde intervenir kañum e hoore mum tawde noddi kañum kon sehilaɓe ene foti an arde haade wadde haade arde ene haaltanma ɗum ni ɗon foti ɗum réglude ɗon e to haaleteɗo to an to nguruma bonneteɗo ɗum foti arde haalta haaɓe ɗum ɗon haade wiide ene ara ene haaltanma ɗum gonga kadi ko o wi ko par ce que a ƴeewa joni o wi ko o wiya ko sehil ma nguruma ene bonne toya kañum adoto bonnude nguru eyyi kañum fuɗɗorto ɗum so ari ene ara wirta caggal ene ara ene haalnuma ɗum ɗon kam wona cehilaɓe warma wurto ara jenaysa ma ko noon tigui tan wayi raki wañ curtindiral ngal holno jiirɗa ɗum woni debbo hen woni gorko hen curtiniral ngal fotani sabu Fatou so tawi Allah waddi en yaadiɓe en jaadi haalo Pulaar mbima to hunuko e tondu ne ɓallodiri no ñiiƴe e tondu ne ɓallodiri kono saaha cuppodira ha muusa kono hatta ɓe gartodirtu
ɗum ɗon so tawi wonko woni hakkunde moɗon wonko ɓili hakkunde moɗon ha ñaaɗodirɗon wonko gandanɗami wonko gandanɗami ɗum noon fotani sabade mo kawruɗa fof aɗa surtami mo kawruɗa fof curta Fane Ndiaye ke ko ni wano ko min surnomo saabu curtugal moƴƴani saabu hunde fof ene wawi fewnitade ha heddo ɓe mbima konngol so rufi ɓe ɓoftotako wonkaɗa haala hayso tawi a weldite neɗɗo o de walla on gontiɗo gono ɗon kono ka an e hoore ma sa miccima konngol ngol a famɗitto yeeso nde ɗum waɗi cihlagal mon wawata wonde ɗum noon surtodirde e sehil muɗum taw ko gandanɗa sehil ma ko ganduɗa a ɓooyi moftude ɗum hayso tawi on jeehi ha on kebdi ɗo ganduɗa hebdetake an kam rendimago ma mbasa surtudemo min noon mi añani aduna fof Fane Ndiaye yo won bandam yo won sehilam yo won jaadiɗom yo mi añani aduna sowona neɗɗo curtowo neɗɗo saabu surtude neɗɗo woni ko ganduɗa min mbeɗa andanma ko ganduɗa a andana kam e nder ɗum mi surtuma somi surtima wayno mi surti hooram ni saabu ko heewi ko ganduɗa mbaɗa waɗanno ɗum an aɗa hucciri aɗa daara walla eɗen gondi so tawi yimɓeɓe junni hakkillaji mumen tan e mbawi wiide onon ɗiɗi gonduno hen ɗum noon Fane Ndiaye konngol e yeeso ma ɗum noon ene wayno gasi ha laaɓi yewtere men cehlagal taw noon koye nder yewtere men rendo men mala wonduno e banam gorko Omar Aw manade mi tottama toon o salmodiri kadi bandiraɓe o wayno bandiraɓe e émission goɗɗo ɗo e Pindi TV galoma goɗɗo min gatta kadi min mbaɗana mon ko jiɗɗon ko taw noon koye émission men rendo men yewtere mo ganduɗa faltake hay goto ɗum noon Omar holko guddirta e wadde wasiya kadi fewde e rendo ngo mi salmitima mon onon fof weltima e oɗo émission rendo men e banam debbo Raky jontaɗo no mbiyata ni kay mbeɗe weltani oɗo émission no feewi eyyi ko ɗum noon tan mbeɗa andi ha ñande wonde tan so Allah jaaɓi inchallah ha ñande wonde ɗum noon Raky wañi holko gudditta Allah jarama a jarama jontaɗo Déthiane golle ma jooɗi peewi kadi mi weltanima hono miñam Omar Aw mi weltanimama no feewi kadi wiide bandiraɓe kala ɗo e Pindi TV rendez-vous men so lawol gongol inchallahu rabbi kamɓe foof yo mbattu hen hakkillaji mabɓe ko miñiraɓe mabɓe tan e mbaɗir kon mabɓe garɗo tan wonde almudon janggude e yeeso yo Allah rokku en tawede saaha goɗɗo yo Allah hokka men tawede saaha goɗɗo ko ɗon tigui Raky woni wi e debbo mo Demet wondide e Omar Aw gorko mo Kahedi ɗum noon wiide mon tan émission men rendo mon gasi ha laaɓi ha witiére ko ɓoyatami min gartu ɗo e ko ganduɗa ko woni Pindi TV taw noon wondude e caméraman men on woni Samba Diop e équipe mum ɗum noon en tawano yewtere nde Baba Mody Thiatbo Walo e banimen debbo o salminama no feewi o juurama ha wona seeɗa hande min gadduno ko cehlagal no woodi walla woɗani ɗum noon wasdidir tan fewde bandiraɓe nangodiren kullodiren cuurodiren laaɓidiren deedi ha saaha goɗɗo inchallah ɓe min garto e yewtere wonde on jarama kettugol